Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti kadi e windande men hande onon jangoɓe hesɓe ɓe. Windande mon ari e moɗon. Allah wallino on, hollino on masɗe pular mawɗe ɗe, kadi mi hollino on masɗe pular tokose ɗe, mi hollino on masɗe pular fooɗoje ɗe, kadi mi hollino on alkule ɗe no mbiyete. Ittumi hen nayi wiya ko ñondiɗinaɗe, hen nayi wiya ko ñonde, ko heddi hen ko wiya ko ɗe gona ñonde, ɗe gona ñondiɗinaɗe. Fof so rendi ko jangete hen ko e hewde ko 32 alkulal to masɗe to alkule. Wadde on jangina fu ha timmi, joni ko eɗen gadda masɗe e ekko bindol yaada lawol gotol. Aɗa holle no masirte, kadi aɗa jangoro hen ekko bindol lawol gotol yaada. Bisimillah, puɗɗen. Ay ɗo henne sa ƴeewi ɗo ko ba wonɗo, ay banani mbaɗɗa hen ko a. Nden somin janganno oɗo min mbiyat ɗum ko b min mbiyanno adan ko b min jangirannomo ha ɓooyi noon ɓe mbi yomin mbaɗi hen wiitude yo watta wiyede ba kono ko ma a o wona hen nde mbawa wiide ba. Ay ɗo joni forɗani, kono ɗo noon nde garɗa ɗo mbaɗɗa ba o ha gayruɗa, mbaɗɗa hen ɗiɗi, ko ɗo mbawɗa wiide ba. Joni noon ngara ɗo ɓe mbima ya windu baaba, wadde andi ɗo woni baa, ɗo woni ba o. ɗum rendi rokkuma wiide baaba, ay baaba. Ndeke noon ko oɗo woni ba poɗɗo o ga fooɗani. Joni noon ko ɗo mbawɗa dañde windude baaba. Ngara ɗo ɗone banani, ay inani woni bi fooɗani, kono ɗo noon mbiɗa ko bi a fooɗimo. Garɗa ɗo mbiɗa ay buu, ay buu, ma jango ɗum yeeso, ma jangoy buu o yeeso. Ay buu, mbaɗɗa hen bi, keɓɗa buubi, ay buubi, buubi. ɗo noon mbaɗɗa ɗo ko e, mbiɗa be a fooɗani. Garɗa ɗo mbiɗa be a fooɗi ɗo. Joni ɗo noon mbiɗa ba. Ay bo a jangino ɓi, ay ɓi nani.
ƴettu alwal ngal ɗo ko ma keɓa mo pulaar o clavier pulaar o keɓen ɓaawo ɓe garten e alluwal men eyi ɓe garten alluwal ay ɗo joni ɗo ko bo ay ɗo ko ɓi ay bo e ɓi wona boɓi boɓi walla mbiya buuɗi fof ne yaha boɓi kono ɗo ko e wonɗo mbiya baade ha e o wawi arde ay baade ay de o ay e o ari ɗon baade ndiyam baade ay baade wala mbiya baaɗe wonta ɗe baaɗe wonta baaɗe ɗo mbiɗa ɗo henna bo fooɗani ɗo garɗa mbiɗa boo a fooɗi nder ɗo keɓɗa boobo ay boobo ɗo garɗa mbiɗa pu a fooɗani ɗo garɗa mbiɗa buu a fooɗi wadde ɗo garɗa mbiɗa buubu ay buubu gasi ɗum ɗo joni koye baahe tan gonɗa wadde ekko ɗo so ɗiggi hankadi ko arata ko no wayata sa wayi tan gooto a andi ba no masirte hankadi a andi ɓa no masirte a andi ca a andi hanka haytoyi koye alkulal gootal ñaguiteɗa masɗe hankadi so to ɗiggi hankadi wona hankadi masɗe ma gasi joni ngara mbaɗen dani henne mbaɗen ni gadden kuɗol mbaɗen ɗo henne ni ɗo garten ɗo gitten kuɗol ngol hagenen gitten kuɗol aywa en gartiɗo mbaɗen haala mbiyen ɗo henne baaba mbiya soodi ay soodi amasi ay baa a fooɗi ba a fooɗani soo a fooɗi dii a fooɗi baaba soodi ndettina ko soodi ay mbiya nja njaw a jangino nja wadde ayi nja e a e wo woni njaw gadda di o njaw di mbiya maw ay maw gadduɗa ndi o ay ndinani mawdi baaba soodi njawdi mawdi baaba soodi njawdi mawdi ɗo joni an wona bawo janguɗa ko masɗe ɗe gonɗa ƴewde hoto goni ɗo mbiɗa ko baa a fooɗi bawo ba
baaba ay baaba mbaɗen dani baaba wonay baaba nani ɗo baaba baaba ko fooɗi hen gadiɗo o ngaraɗo mbiya soodi ko fooɗi hen soo fooɗi di fooɗi woni soodi soodi ɗo njaw ɗo haaɗi njaw ɓeyda hen di o wona di wona njaw njaw e di wona njawdi njawdi ngaraɗo mbiya maw ko ɗo karta maw ay ngaraɗo maw ɗo haaɗi ɗo woni ndi o wona ndi mawndi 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 joni mbaɗen dani mbaɗanen mo oolo ay olɗi ha mbawen janngude mo ganden ko oɗo cuhluɗen ay baaba soodi jawdi mawndi jippoɗa ɗo garta binda goɗɗum ƴetta mbayla garta e ɓalejo ma garta e ɓalejo mbiya ne ay ne nene ndettina mbiya sag gi ni saggi ni nene saggi ni ko saggini ndettina bottari ay mbiya bot ɗo karta bot ko rewi hen ta ko rewi hen ri nene saggi ni bottari nene saggi ni bottari bottari a siddi nene saggi a siddi ni bottari bottari mbiya ay ñiiri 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 mbiya kosam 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 joni sa waɗini mbaɗama dani henne ngara gusta bindi ɗi mbaɗani ay ƴeewa haa ɗo wawata wonde laawol gotol gaccama ɗo jalta joni noon janggen ɗo wonɗo baaba soodi njawdi mawndi nene saggini bottari ñiiri kosam sala mbiya ñiiri e kosam nana ɓaɗo e ɗo nder ɗo ñiiri e kosam wadde garten mbatten ni bindol ngol ala ɓurtanen ɗo cohɗo cohluɗen eywa gusten seeɗa bindol ngol beele wawa yiyade lawa goto ay yo karen ɗo ayi ɗo jalten
mbiyen baaba soodi jawdi mawndi jippoɗa less mbiya nene saggini bottari ñiiri kosam kosam ay o ko ha hakkuma ñiiri ndi kosam ɗam seeɗa seeɗa baaba soodi jawdi mawndi nene saggini bottari ñiiri kosam enen noon teskuye men yo won masɗe ɗe wawatan wiide baaba soodi jawdi mawndi ala ko ganda baaba ene hen ba a soodi ene hen so da o i janani hen wanani hen danani hen manani hen wanani hen da'nani hen ko ɗeɗo masmi nder hen ko ba o sa o da o jaa o wa o da o ma o wa o da o ɗum ndendinmi mbanmi hen masɗe kemmi baaba soodi jawdi mawndi joni noon mbaɗa ni henne ɗo ngara ha ɗo henne mbaɗa ni henne ma joni sa joni ni a waɗi ni ɗo woni baaba soodi jawdi baaba soodi jawdi tan ko aɗa wulla baaba soodi jawdi mawdi ala woni ɗo fandare ma ko oɗo ba mawɗo tokoso ko masirmomi ko a baaba heɓi soodi ko sa o da o masmi ɗum kemmi soodi ay jawdi ko jaa oɗo masmi mbimi jaa wa oɗo woni jaw da o i o di wona jawdi ay maw ko ma a wa oɗo mbiya maw ay ko oɗo nda oɗo i woni ndi wadde kemmi baaba soodi jawdi mawdi ɗon gasi garana ɗo ngol ɗo bindol ngol no kemmi hen ko na na ko o oɗo naati hen masi wawi jangude mbimi nene ay sag mi heɓi ɗo joni na masɗe ɗe nannumi hen mbimi saggi ni ko saggini mbiya bot ay bot o mi heɓi hen bo o ta wona bot ta goɗɗo arti masira ko a mbimi ta ay ranani i ri wadde bot taari ko bo o to ta a ra i bot taari ay ñiiri mi heɓi hen ña i poɗɗo ra i ñiiri ay enani kosam ko ka o kemmiɗo ay sa a ma wona kosam wona kosam wadde nene saggini bottari ñiiri kosam nene saggini bottari ñiiri kosam joni jangen ɗo woni jange ko baaba soodi jawdi mawndi jippoɗa nene saggini ko saggini bottari ñiiri
e kosam gasi hankadi ɗo joni a faami a gayni wallima e bindol joni noon ɗo ga noon ay ɗo joni ɗo ko ba tan wonɗo ɗo ko ba ɗo ko ba ɗo ko bi ɗo ko bi ɗo ko be ɗo ko be ɗo ko bo ɗo ko bo ɗo ko bu ɗo ko bu ɗo ko bu ɗo ko baaba ɗo ko baaba ɗo ko buubi ɗo ko baade ɗo ko boobo ɗo ko buubu ɗum ɗo noon ko heen mbawata ekko bindol ɗo noon ko tarde mbiya baaba soodi jawdi a tari ɗum binda ɗone ngara tara mbiya nene saggini bottari ñiiri e kosam gasi kono wona nan tan wi tan baaba soodi jawdi mawdi nene saggini bottari ñiiri e kosam ala ko masɗe ɗe hono naatiri heen hono alkude ƴettoymi haa ɗum wawi windade ɗum woni jangde paami noon de joni noon wadde en kaaɗiɗo ƴette kuɗi mon e carnet mon mbañitoɗon jangon ɗigga kala ko waɗa heen faala tan ko yon mbaw wawde jangude tarde han noon ko ɗum ekko tan hannde ekko woto mbaɗa men hannde ha mbawon dañde laawol seɗen jangoya ko ni windirte ko ni jangirte ɗo ala ko windete ko aɗa firane ko hata ganda no masɗe lelorto ganda no daaɗe tafirte ganda no lelgo bindol lelorto ɗum tan jangata hen goɗɗum ala sa wawi masɗe ɗe a wawi ko masete ko a wawi polle ɗe a wawi siddaji ɗi ganda so fooɗi no puuƴiranmi ganda so fooɗa wasa fodde mi wawa dirtinde kala ko kalmi mi deƴƴi dirtat ɗo jangde ma haaɗi ɗum tan mbatta haqqille ma nde ɗo windande mbaɗa ekkoji ma aɗa ekkito hen nde gartoyten tawa a faami ko yimɓe haalde ko eɗen jannguyi hankan noon yeɓanma inchallahu taala ko musidɗo mon guiɗo mo soɓi Allah an noon jiɗɗo jeeyede hen janngude bisimilla ma ala suka ala mawɗo ala debbo ala gorko wa tan 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya wasabo ngara kaala indema yettoɗam kawa sarɗiji ɗi haɗi belma naata jangga a wawa jahajuma on jeeya wassalam